Eywa, no mbaɗɗon tampere? Mawɗum ni, Thiam. Jam ɓolo woni? Jam tan. No galle? Alhamdulillah. Sukaaɓe ne celli? Jam tan, eɓe celli. Jetti Allah ko mawɗum. Machallah. Mbaɗɗon ngule? No wonda. Oɗon ndeeƴi. Wallahi mawɗum. O sahaa noon kadi ko sahaa nguleeki. Nguleeki kay, nguleeki. Wallata yimɓe tan noon ko yarde ndiyam ko heewi. Wallahi. Yarde ndiyam ko heewi kam. Ne moƴƴi heen no feewi. Ɗum kam ene faabo yimɓe no feewi taw. Nguleeki jooni ki njiiɗaaki. So yahaa ɓuuɓol ngol fuɗɗiima arde, nguleeki ne yomno, yomnirta noon ko paawle. Paawle. Ay, paawle keewɗe njiyata. Hokki addi paawle tan ko nguleeki. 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 Wallahi. Nguli no feewi. Eyi, yo Allah won balɗe. Amiin, amiin. No Seydou omo selli? Omo selli. Wonaa oɗon ndeeƴi kam? Wallahi ko mawɗum. Ah, no ngooɗon e kutukutuuji? Mawɗum wallahi, Seydou kay hay caɗeele goote alaa. Seydou kay, ko pulaar wiyata ko tan, so tawi wonaano ndiyam, njuulu koko bonata. Seydou kay, ko ɓe mbiyata ko kadi seeɗa alaa ko barke woodi. Nde tawnoo seeɗa kadi Allah ne ittina ɗum. Seydou noon ko mbiyata ko muudo njoorndi, sahee geɗe kejje. Mbeɗa ñaagi Allah subhanahu wa taala nde wuurnanta mi bajjilam ngel. Nde tawnoo kadi, machallah, mboɗo yetti Allah Ceerno Abou, mboɗo yetti ngel ɓinngel hannde. Ene haɗi mi hannde woyde jananaagu. Ene haɗi mi hannde tampude. Ne haɗi mi hannde loraade, ne haɗi mi hannde leeptaade. Mbeɗa yetti Allah, mbeɗa yetti o ɓiɗɗo. O ɓiɗɗo, mbeɗa yetti Allah, mboɗo yetti ɗum. Yo Allah juutnu nguurndam. Yo Allah sur ñaw, haɗa pergitte aduna. Jooni bisimilla. Heddi ɓen Astou ni no hakkunde mon kam no wayi jooni? E Astou kay hakkunde amen nan ɗon tan, ko ɓe mbiyata ko tan ko sokkaande tan e hoɓaande. Ɗum tan woni hakkunde amen hankadi. Kadi ko heddi heen ko wonta feew. Aɗa anndi jikku moƴƴo so tawi o luɓaama, omo yaawi, joomum ne yaawi teettude. Astou ko mum ko joƴƴinirde jigi wiyetee. Ko jikku luɓanooɗo tan, ene wiyee ko moƴƴo, o iwi ɗo hucci ga tan, hankadi Allah addi ɗum e galle he. Nde ari nde ardi ko cukalel. Gorko resiri ɗum ko cukalel. Min ko mi mawɗo, ko mi kibiɗɗo, mboɗo kabiti, mboɗo gayni golle, mboɗo arte kombal maayde. Yaakori noon so tawi ari, ma waɗam dominé galle he, ma tampinam. Wi hankadi no hooli cukaaku mum. Ari noon, ardi doole tawi yaaraani noon, tawi ko mi mawɗo. Kono noon, mbeɗa waawi gollal. Tawi kadi hakkunde am e joom galle o kadi, ko cañu moƴƴu ngu Allah sañi ɗoon. Koko feewni Allah, koko mahani min ɗum haa feewi. O ronki fusde noon, hankadi o felliti, o heedi caggal Allah, caggal am, ɗum waɗi ne wiyee ko moƴƴo, ko moƴƴo. Kono noon, ko Allah anndi ko yoni. Jooni noon, hankadi baddunooɗo min o yehi. O watti waɗde ko wela. Kanko e ɓiyi ko Moodu wi ɗo ko ma fiyami. Moodu? Moodu. Nannge ɗacce. Wi ne fiima? Wallahi. E pour holɗum? Moodu tawi tan mboɗo haalda e yummum. Tan wi, "A gogo, woto mi nantu. Woto mi nantu. Woto mi nantu." Mbimami o laaworiimi tan, Moodu wayni tan, mbimami no neɗɗo goɗɗo ni. Wari barooɗi ɓesni tan hippiri faɗa nano. To Saydu wonno nde? Saydu, anndi kay luuti kay jibinte ko caggal baamu. Saydu kay tawetaaki ɗum. Mbar nde Saydu tawa? Saydu tawetaaki ɗum. Saydu ndarti kaalanmi ɗum woni koye siññude. Yiɗi tan ko mamaaya. Saydu kay yummum hay gooto yawata. Ayi, mi ɓooyi wiide on yon tinno. Mi ɓooyi kadi wiide on yon ndento. A haalino. Mi ɓooyi wiide on yon tinno. Goonga. Mi ɓooyi wiide on yon ndento. Par ce que ayde tinnuɗe e ndentuɗe o, ko ɗum ɗo min kulnomi heen. Goonga. Par ce que seyɗaneeji ɗi, e naafigeeji ɗi, e fimisteeji, alaa galle mo ɓe ndonki naatde. Goonga. Yiɗɓe bonnude ɓe alaa galle mo ɓe ndonki bonnude. Hay so galle o wiyaama ɗo ko mbaroodi ɓesni woni e galle he, maayɓe ɓe cortu ɓe naata nder toon. A haalino de. Fimiste ne heewi doole, naafiki ne heewi doole, bonɗo bonnoowo ne heewi doole. Goonga. Te kadi aduna fof mi meeɗi wiide on 99 ɓe pop, sa renay mbiyata ko yimɓe bonɓe ɓe peewaani. Ko ɗum noon yimɓe mbaawa feewde, yimɓe mbaawa deeƴde, yimɓe mbaawa dañde ko njiɗi ko. So moƴƴi bonnooɓe ɓe ɓurtiima moƴƴinooɓe, bonɓe ɓurtiima moƴƴuɓe heewde. Hoto yimɓe payi? Hay so baseli ɗi suuraade ɓoɗɗooɓe ɗaccataa ɗum. Wonaa ko ɗum woni haala ka. Kadi min ko Ceerno Moodi haalni mi, min njiidiri hanki. Ceerno Moodi wii mi, elle Astou ko hurtiiɗo mum to. O wi ma Astou ko hurtiiɗo. Ah, min de ko noon haala ka, min saɗi haalde haala he. E, par ce que anndi Ceerno Moodi ko gulɗo. So wi pourquoi mo hurto ga walla nanga nanga, mo waawi wiide kadi ka haasidi, an yiɗa kam, an woppam, an nanga, an mo ñaadi. Ceerno Moodi. Woni ñaadi. Ceerno Moodi. Eyi. Neɗɗo fof gonɗo neɗɗo, ko deeniiɗo Ceerno Moodi. A Ceerno Moodi o mo njiiɗa, ko burgel keeta keeta woni ɗo. Ceerno Moodi o mo njiiɗa, ko ñeekam sumo toni. Ceerno Moodi o mo njiiɗa, ko ñaakal sumo suurka arta rommino. Ko naafige mo ngannduɗaa, ko naafige ɗigginɗo naafigaagal. Ko gorko mo ngannduɗaa ko joom pila mbeña. Ko ndikkiri joom moolo mo kese mum kadi kiiɗi mum jangde. Kala mo baawɗo, kulɗo Allah, yo wattu heen ceerno. O ceerno Moodi, kulɗo Allah fof ko deeniɗo. Ça va, boy? Ça va, aɗa selli? Aɗa selli? Machallah. Ni mbaɗɗa quoi? Jam tan, ayi. Machallah. Ça va? Ça va bien? Mawɗo, machallah. Photo jiinom ɗe fof, nde face à face o wawi ɗum quoi. So wona Cika noon ko sinam mais wona quoi. Accu toñde. Ɗum ça va? Ça va, alhamdulillah. Ayi. Min kadi a betti kam. Cikkunomi ko kalɗa téléphone ko fof ala e ma. Mais vraiment fuɗɗima hollirde mi. Mi tawi mi mbiyima en fof ɗo e galle, yaade galle ɗo. Pour ganda no koɗirmi quoi. Kadi ene welami yiidema e galle amen. Sabu gila pottuɗen ha kemmi numéro ma, faade joni, mi serani noddudema. En serani kadi haaldude e nder photo ji. Kono ɗum fof waɗat noon, mi wiya en jooɗo, gite men ɗe kuccita nayi. Sabu so yidde woni bangge goto tan, yaata. Yidde nde won bangge ɗiɗi ɗi fof. Ganda kadi no mbaɗa e am. Min de hande mbawi wiide mo français wiyata ko tan, t'es mon oxygène. Anda sa faami. Ko faamgam ngu, ko hoore mum an jogiɗa. Sino sagam, gona yummu suka o. Min tan e nenam gondi ɗo. Eyyi, mbiɗa kadi ko leeli hen ko. Eyyi, Seydou, mi faami haala ma. Kadi aduna ko ni tan. Nde wonno neɗɗo sa yi ko jiɗɗa haala. Haala. Gila koɗo nawani ke. Goonga. Kadi hande aɗa andi faaro debbo ko suudu mum. Si. Hande sinno ko sagam ni, tawanno ko mi resama ko ɓooyi. Kono no Allah inni ɗum nde tan ko nden wona. Kadi min o mi ala ko ɓuri jinnabam. So tawi a pari, min o hari mboɗo pari. Weltima. Sabu min mi añani ma kadi kala ko wiyete gorko, nane ma, machallah. Merci, a jarama. Eyyi, min kam jiyam, jinmi tan ko dañde cuuɗo won. Eyyi. D'accord, so min tawi mi tan a pari, hay probléme goto ala hen. Hande, hande dewgal ngal waɗe jamma mi leɗoyi. Ah, ande a jiiɗama ngo ndewnomi ɗo o. Mi wiide parani, parani. Kono heddira tawa e laana ka. Vraiment, a ƴeeŋi, a ƴeeŋi e laana he, machallah. Oumou, a yiɗi de sah mino. Kadi kala to njaami walla kala mbaddami, kad on jennoro ñoɗo. Sa woni gorko res. Sa jogui konngol res. Aɗa andi hol duuɓi kewata, a resani. Eyi, a duuɓi 40 ko fawi. Kala ko kalɗa ɗum wiyanma. Donc, mi weltima. Min nene, jinnaɗo gorko ruttima, kono bawam Abou nan ɗon. Abou Thiam. Caggal nde mi haalni, mami haalan nenam. Inchallah. A haalnamo, min nula, kamɓe ɗiɗo. Ala hay Kadi problème. No t'inquiète pas, min tan nenam gondi e galle he. Ay, ala goto mo gondumi so wona nenam, ala to piɗɗa kadi so wona nenam. Inchallah. A faami? Ko nenam tan cuklumi. Goɗɗo yo kala meddinɗo mo ɗon e galle he, walla kaɗo wona hen, noddam. Min o Seydou Ba, yo ɓernde ma ɓuuɓ. Sabu min hande, mbeɗa mi galle amen, gonnumi koye nenam. Kadi min mi yiɗata hay goto wiya nenam ma Allah waɗa ɗum. Wadde somi ƴeewi ɗon, so tawi Allah addi ham galle ma, ala no mbawomi wadde so wona hufde yumma. Sabu no kufirmi nenam min ko noon kufirtumomi. Kadi mi wattanma hen joom sukundu ɓaleeri wasani haydara. Kadi mi yiɗirtama jawdi, mi añirtama basal. Merci, a jarama. Yiɗirtumami ko sibu Allah e nelaɗo mum. So tawi weeli, ndenden. So tawi metti kadi, ndenden. Min dal mbiɗen caggal Allah e nelaɗo mum, caggal. Cellal e ñaw fof ndenden. Fof. Wallahi ko mbiɗa hen fof. Non, saha, jarama. Saha so heeɓima sah ene wawi mi carton. Ah. Ah, joni dal, so leeli tan ko an o leeli. Barke Rasulullah, janngo jam. So mummi ɗo joni, to Baba Abou Paye. Walla ni mi nenan Baba Abou, wallahi janngo janngo. Pari, hay ngam nen. Kal sa min mo waɗde ma njiya. Par ce que min mboɗo annduno téléphone aji ma kewɗi ɗi fof ko ɗo paaɗen. Kono mboɗo mi waɗanma dox daje mo ala hay nokku. Ah. Jour no murnami, gaddami toon. Ah. Ma anndu fof ko gonga, inchallah. Ken de yombo. A dara wawata. A wayrat yaltude Bowol noon. Ah, kam mbaɗanmi? Woto feere jiya nangue noon, sabu no natɗa nder fof ha nganndi. Ah. Bowol o a wayrat yiide. Ah, Fatam kay, kal cewlumi Fatam nan ɗon e laabi he. Min wi kal cewlumi. Ala yo ƴeew Fatam. Problème goto, joni mbiɗen mi yaha. Par ce que mi wino nena mi ɓooya. A jotta? Ah, sa Ay, ko an hay nde mbaɗnani ma sah. Ala. Ala mi weltare. Min dal min ɓuri weltare, par ce que nouvelle kalanɗa ham hande o, mi yahat mi haalana ɗum nenam. Hade an, hade ma. Kalima ma Allah noon hoore ma. Ala hay problème. Kalima ma Allah hoore ma. Ala caɗele. A faami? Ala caɗele. Ne. Inchallah. Mi weltima chéri boy. Yo. Mi duusma walla? Yo. Vraiment. Astu yahanno kene waaloyo. Ɗum ne jeeya ko rendini min. Mbimi woto waaloyo. Woto uddu suudu makko. Wallahi. Woto fus ngunu makko. makko, coppi makko ne caro. Yo on no way fof yo ar waala. Hay so wona jaɓaani kay, kañum kay ko ene yiɗi, kono dañaani, ko sukaaɓe ɓe kadi ɗum. Yo yewtude sukaaɓe, o faamondira e mumen. Taw wona ñande kala ko bakkiɗo sang makko. Wallahi mbeɗa darino heen. Kadi so o wakkorto sang makko, o yaha. Ɓooyi juuti ɓe njaɓatno. Ɓe njaɓatno. Kono watti korɗo mo o yaha mo mbaaloyo. Seesa, seesa waɗi. Jooni noon hankadi kam. Tokkitingal ɗo, heɓi toon o jooɗiima hankadi, o alaa haaju e galle, o alaa. Wadde joomum alaa ga haaju? Alaa, haaju makko alaa ga. Haaju makko alaa ga. Te yo Allah faabo. Bon, ko ɓenni ko, ɓenni ɗum ko noon. Min njeewtidi miin e makko. Kanko Ceerno Moodi. Ceerno Moodi. Min njeewtidi. Haala ka ene heewi, haali haa heewi. Bo o wii mi noon. Yo mi tinno, kala ko njaggumi, yo mi tinno, yo mi woppu ko ɓuri yaawde yaacaade, mi ara mi yii ma, mi haalda e ma, mi yettin ma ko haali ko, mi haalan ma ko yiɗi ko, mi haalan ma ko woni yiɗde makko e muuyo makko. O wi kanko yinnoo, kanko wiinoo yo hume, kanko wiinoo mo ara mo waalo, kanko wiinoo nanngam e nanngam, o haali haa heewi. O wi jooni o woppi. Daande ma aan. Mi nanaani. Daande ma o wi woppi. Allah nani o wi woppi daande ma. Ceerno Moodi wi woppi daande. Allah o wi woppi daande ma. Jara. Noon wi. Mbaɗa o nanngiino daande ni? Noon wi de. Ceerno Moodi ɗo, ɗo wi noon de affaire o muusi kam no feewi weñi ma on. Woto muusi. Kono wi aan a woppi, o wi dal astu dal, astu tan yonii mo. Abu, ko min ɓuri woppude mo. Wonaa teeŋtini kam naafigaagal Ceerno Moodi. O wonaa Ceerno Moodi, o ko Moodiyel wiyetee. O Moodiyel o mo ngal, o ko taƴoowo enɗam. O yinnoo ko fusde galle, o yinnoo ko sarde galle, oɗo gorko o meeɗaa yiɗde ɗum. O meeɗaa yiɗde baaba galle, o leliiɗo laakara hannde. Won noon maayɓe, kanko ko wiyetee maayɓe ene ndaara wuurɓe ko, kanko kam maayɓe ndaaraani wuurɓe. Kanko o miijaaki oɗo ko kam min njidi yumma e baaba. O miijaaki kadi ko nawi ɗum woppi mo ɗo ko, ma meen nde o abbi ɗum. Waasata nde, o waasata nde o ronda, o nawa tuuba makko meeɗi artude e siwo, o calculaani ɗum kanko. Kanko Ceerno Moodi. En tout cas. Wonaa Ceerno Moodi ni, kono mbimi ni ko Moodiyel wiyetee. Min noon, sago samme, yiɗi sotte, yiɗi loote, yiɗi banka, yiɗi banka lanka. Min fof fota heen. Min Ceerno Moodi humande mi nde, e waasde humande mi, fof foti. Sabu ko ɓe mbiyata ko Pulaar wiyata ko, ko ƴakka moɗa nafaani. Saka ko longta. Ceerno Moodi ko waawi nafde mi. Nagge kay aan kono ne anndi so kiñe wonaa ɓiyum. Min hono ko Ceerno Moodi so woppi kam ko bonnantami. Yo yaa. Yo Allah naw pura e ɓoti mum. Ko mbattanmi e Ceerno Moodi? D'accord, jooni kam ko noon wi. Heddi annana muñat tan. Kanko e Astu nanndi. Ay to njiiɗaa ɗo, ko bamɗi bonɗi ɗi kumotto. Bayane ŋata, bayane fetta. Keddiiɓe bane ƴakka jappeeje. Kanko e Astu nanndi, yo ɓe njah. Lahal yiiti mbeɗu mum. Ko jooni o dañi gorko makko. Jooni a muñat tan. Moodiyel ne ko jooni dañi debbo mum. Yo ɓe njah. D'accord. Ceerno Abou, Allah jaaraama, annen a jaaraama. Haa hannde mbeɗa yii darnde ma e galle. Haa hannde aɗa dare galle. Galle o woppata ɗum. Kalif ma Allah noon. Galle o. Nder e boowal, kalif ma Allah. Galle o woppata ɗum. Kalif ma Allah de. Walla galle o woppata ɗum. Galle o woppata, heddi annene, muñ tan. Wallahi. Kadi sinno ko sagam, no wayi fof, min no Astu waɗiri ni kam, ine weñimi dal. Ine weñimi de, egga galle ma tan paata to Ceerno Moodi. Aɗa woni debbo mawɗo killifa, aɗa yetti ɗo ngannduɗaa hoore ma ɗo. Ah, en tout cas, ɗe men ƴeewa tan, kono kam, ine weñi kam, ine weñi, ine weñi. Yo ɓe njah. Heddi ko aan kam, ɗo njooɗiɗaa ɗo, jooɗo, muñir Allah. Min. Haa Allah taw ma ɗo. Kadi sa muñiri Allah tan, Allah tawete ɗo. Min kay so wonaa ngabbimi jaa. Wallahi. So wonaa ngabbimi jaa ɗo. Wallahi. Mi yaltaani galle o. Gasi, yo Allah won ballo tan. Mi ufat ɗo Saydu Ila. Wallahi, yo Allah won. Haa Allah noon rokka min ko min njiɗi ko, adda debbo kadi fawa ɗo mi huufa ɗum. Yo Allah won ballo. Kamɓe fof kadi ɓe ndutto ɓe kuufa mi haa no Allah waɗi fof. Yo Allah won ballo. Amin. Yo Allah won ballo. Amin, Thiam. Yo Allah won ballo. Amin. Parce que geɗe ene njiiɓi. Wallahi. Aduna ɗum woni aduna. Ko njiiɗaa ko, ko hakkille. Parce que mi wiima hakkille ko kuutorgal joomum. Goonga. Hakkille ma so ronki waawde nafde mo, ronki hokkude mo, ko ɗum ɗo poɗɗa waɗde, ɗum ɗo ko poɗɗa ko woppude. A yahata. Wallahi. Ɗum waɗi wiye neɗɗo e nguurndam tiinno, waɗ feere haa mbaawa seerndude ko moƴƴi ko e ko boni ko. Kala mo waawa seerndude ko moƴƴi ko e ko boni ko, woto tammin hoore ma ene a yahaani. Goonga. A yahaani de. Goonga. A yahaani kadi a yahata kadi a wonoyta a wonata. Goonga. Sa waawi seerndude ko ɗum ɗo woni ko moƴƴi ko, kono ko ay ɗuma, ɗum woni ko boni ko. Ko moƴƴi ko, ngannda ko ɗum nafata ma ndewa. Ko boni ko, ngannda nafata ma ngoppa. Wallahi. Sa debbo noon, sa gorel, sa dewel, fof ko seerndu. Yimɓe noon ko ɗum donki faamde, ko ndira yimɓe ne pelmo. Fiyaama ga, dañi ga, waraama ga, haɓaama ga, jugdaama ga, tikkondiraama ga, fof ko ronkude waawde seerndude tan, ko ɗum woni ko moƴƴi, ɗum woni ko boni. Goonga. Yimɓe yo tinno mbatta hakkille amen no feewi. Yo Allah reen, yo Allah won. Amin, amin, inchallah. So ay Seydi Ari, mi salminiima. Ko noon, inchallah. Salminiima no feewi. Jaaraama. Moƴƴi haa ɗe balɗe tan ene waawi ɗo haa janngo. Mami artu ka so Allah jaɓi. Inchallah. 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 Seydi Ari, mi salminiima no feewi. Ko noon, inchallah. Salminiima. Jaaraama no feewi. Jaaraama, Thiam. Merci, jaaraama. Jaaraama. Ñalle jam. Amin. La ilaha illallah. Yo bonna rew Modiyel o. La, walla o annda. So anndunomi o riyanomi. Kono noon, yo ɓe njah haa yeeso ko laawol. Wallahi ko nannduɗe ndiwdata. Nannduɗe, kañum en tan ndiwdata. Ko Pulaar wiyata ko, ko colli mbaɗata lillungal ko, ko haa wela tan. Kono wooturu kala ne waawi waalde bannge mum taw hattaaki noon. Min Modiyel alaa ko heedannoo, hay nokku alaa to meeɗnoo heedande mi. Gila e nguurndam baaba galle, alaa to meeɗi heedande mi saka jooni. Eɓe njaha. Min hol kam.